Hara on tigi nafitora bismillah. Si en fotti ɗum ɗon, waɗen taaɓanɗe ɗiɗi. Waɗen jalsa tanbih wa irshad seeɗa. Fowtoɗen seeɗa. Si en yi'ii fowagol kontingol, ƴetten laawol goo kadi, min baabi tanwi'i samra. Ko waɗi wonkii no yiɗi tanwi'ul umur, waɗa ɗoo seeɗa, yilta waɗira ɗaa seeɗa. Ɗon no gasa ɓurtay findinde hakkil kin, ɓurtay waawude rondinde ɓanndu ndun. Kono si gootun tun duumike haa juuti, hakkil ronkay tun, ɓanndu ronka. Haray ɓanndu waawataa wakkilaade ka hakkil kin ronki ɗon. Jooni non, jonnde aranere nde faalaɗen waɗde ɗoo nden, ko al ilmu wal amalu bihi, turuquhu wa asbabuhu. Waɗen ɗum ɗon ndee ɗoo jonnde men aranere. Ganndal diina Islaamu, yang, bi maanaa ganndal diina Islaamu on, e gollitirgol ngal ganndal diina ngal jannguɗaa. Ko laawi honɗi rewetee haa ngal heɓoo? Ko laawi honɗi kadi rewetee haa gollitirgol ngal newoo? Tañini ɗe mari haaju e ɗum ɗon. Ka en sanzay ndaaren goɗɗo goo. En ƴettay on ɗon. A non jooni ɓayri, si en fotti en ƴettu on ɗon, haray yewtiden, lanndondiren, jaabondiren, mo bee wowla ko lanndaa woo si no anndi. Si tawii no hawriri non, yahen. Si tawii hawriraa non, fotten yen yiltu kadi waɗen noone goo e ngurndan ɗan bi maana. Karamokooɓe yewtooɓe fii ko wiyetee tarbiya e taalim, ɓe waɗi ihsaiya. Ihsaiya woni jooɗagol miijitoo, kalkila, ɗaɓɓita, mooɓindira haa wi'a ndee ɗoo huunde on. Etiiɓe haa heɓi ɓen, ka ɓe rewi ɗon haa ɓe heɓi, e ko ɓe jantii kon fuu yaltaali e ɗee ɗoo toɓɓe. Faalaaɗo heɓude woo, yo ɗaɓɓitu ɗum e nder ɗee ɗoo toɓɓe. Wano Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakirno Laylatul Qadr ko e nder balɗe 10 sakkitoriiɗe ɗen e nder suumayee, ɗaɓɓitee jemma on e nder ɗen ɗon. On anndi ɗoo jooni ɓe howi ka ɗaɓɓitetee ɗon. Jooni heddike an ɗaɓɓitoowo on. Ganndal ngal, no ngal heɓortoo non. Karamokooɓe ɓen mooɓii ɗum. Ko yangi moolanaaki non, ɗaɓɓitata ɗum ɗon fow jonne e toɓɓe seeɗaaje raɓɓinɗinane an laawol ngol. Ko waɗi si neɗɗo juuwi, o yawtii, himo waawi fowtinde juuwoowo mo yawtaali taw ka. Mo waawi wiide ko telen ɗaa rewrata, e hayre no yeeso ɗon seeɗa. So sappinanii mo, o yawtay hara o tampaali tampere kanko nde o tampi nden fow. Ko ɗum ɗon non karamokooɓe ɓen woni waɗude. Ɓe wi'i e ko ɓe janngiti kon ihsaiya, ko ka rewetee ɗon haa ganndal Islaamu heɓoo wonande ɗaɓɓoowo ngal. Si o heɓii ngal, ko laawi honɗi o rewata haa gollitirgol ngol newanoo mo? En fow ɗen yiɗi gollitirgol ganndal Islaamu. Ɗum en lurraa ɗum. Ka, ko waɗi yannganagol ngol hollii yiɗugol ngol. Kono non si sabuuji newinayɗi ɗin yiitaaka, an tigiri a yi'ay tawa mi ronku. Wallahi miɗo yiɗi kono mi ronku. Wallahi lan yiɗi gollitirde o diina. Lan yiɗi gollitirde ngal ganndal. Kono mi ronku. Ka ala. Jooni non ko honɗum newinanta en? Fii yo wonu ko newi. Ko ɗum ɗon wonɗen janngude. Janngugol ngol e gollitirgol ngol. Si en maanditike en wallinii kolli en hunjike ɗi, e dow kalkilgol kontugol ɗi ngol, ɓeyday ɗen newanaade. Karamokooɓe jonɗo wowlooɓe fii al ihsaiyat, ɓe wi'i e ko taskaa kon, heɓirɗi ganndal ɗin yaltaali e nder tati. Gollitirɗi ɗin newinayɗi yo gollitire ɗin yaltaali ɗi. Fow woni jowi? Jowi. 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 Si ɗii ɗoo timmi, haray al amru sahla. On anndi Jalla wa Ala o wi'i, Fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa, o fodi mo. Wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, o fodi mo. Ka. Ko fii honɗum? Ka kaw iwri ɗon, o fodira. O wi e Suratul Layli, e ka bange okkitirgol, e ka wuddugol. O wi wakkiliiɗo waɗugol ngol, fa sanuyassiruhu lil, nanen o aya moƴƴa. Fa sanuyassiruhu lil yusra. Kayfa Allahu yuyassiru al yusra? O wi haa jooni ko yusra. Hadha al yusr yahtaju ila yusrin akhar likay yasra. Fa sanuyassiruhu lil yusra. O wi saliiɗo on, fa sanuyassiruhu lil usra. Jaka, ko satti kon kadi no newine. Ko honɗum joomi men wi ɗo, fa sanuyassiruhu lil yusra? Woni al ilmu wal amalu bihi yasir, walakin bi asbabihi wa turuqihi, newoto. Amma fa sanuyassiruhu lil usra, yeddugol joomi men no satti haa, lundagol joomi men no satti haa, salagol ko wi kon no satti haa, waɗugol ko haɗi kon no satti haa, kono si joomi men newini, a taway no welani on tigi fii haa. Ko waɗi fof, ko on to hooti, kaka newineede, ka newineede. Jooni noon ko ɗo wonɗen ɗettude yusru on. Hiɗen jogii ko woni yusru. Hiɗen hatonjinni e asbabu taysir hadal yusr. Sen hendi keɗi, tawen gollitirgol ngol, jaka en mbaɗum no newi. Kono hari mi anndaaki ko newinta ko. Jaka en mba heɓugol gandal no newi, kono jaka hari mi hendaaki woni ko newinta kon. Kono noon si neɗɗo sappinanaama, ko o majji, ko o faala, ene, o immanto kaa o yondinora e sappinaneede nde. O immanto. Si neɗɗo no ɗaɓɓude ɗo, ka galle Cheikh Abdallah ɗo, o majji. O yehi haa ley to, o yangike haa o ronki. So o fotti e tindinoomo on feƴƴi, on yiltorto ɓaawo ɗa, kale fuuro aran on ɗetton ka nano. So yehi seeɗa on kontina e ɗetton ka ñaamo. Galle arane ɗen ɗon, o wiyata moƴƴi mi hewti ɗo. Ka. Gila ɗon ko on ɗum o waɗata? Ko yo yimɓe kisa, o jokka. Kono so yondinori ko tindina kon fii o faami, o hewtoye. O hewtoye. Jooni ko ɗum ɗon wonɗen yewtude ɗo. Si joomi men newini, moƴƴere nden haray no newani. Si joomi men kadi newini liddu on, woni on newinanaali ma moƴƴere nden, ko liddu mayre on woni ko newanto ma. Haray ɗon kadi wonay ko newani ma. Ko ɗum sa yiyay neɗɗo no waɗa bakkatuuji goo, hawna ma, hulɓina ma, aana ha, tawa ɓay an no newinana ma, a suusata. Waɗuɗo on kañum kadi ko ɓayri jonnaaka ko jonnaɗaa ko. Ko ɗum so suusi. So feewi o heɓi peewal, o hulay ko hulaynoɗaa ko. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere nde. En wallinay kolli maandi to ɗen. Ɓe wi asbabu tahsilil ilm wa turuqu tahsilil ilm munhasiratun tahta niqatin thalatha. Tati. Laawi e sabuuji ko gandal sharia heɓorto kon hino mooɓa e ley toɓɓe tati pet. Woni al ikhlasu lillahi fi talab. Al ikhlasu lillahi fi talab. Awwalu ala. Wal azmu ala talab. Wad dawamu fi talab. Gasi. Ngal heɓike. Ɗo noon ne weli wolde ɗo, ha? Sa yi men ke tawa, no heɓo, kono ko sa wakkilike. Ko on ɗum heɓorto angal wakkilaare taw. Na? Ay. On ti koye wakkilo. Si o heɓiri ɗi ɗo tati, Asbabul amali bil ilm wa turuqul amali bil ilm, ko ilmul haal wa hifdul haal. Woni jel? Ko ɗiɗo. Ka on ti lo'iri e ɗiɗo wo, ko ɗiɗo tati o ɓannitata, o wakkilo. O nganndi no woodi ko ɓe innata. Si neɗɗo ronki haa, si yari koye ɗo, ɓanndu ngun hettoto. Ka. Na ɓe jindina koye ɗo, mi annda trois honno. Na ɓe inna koye ɗo mo yari koye sino ronki, waɗay honno. Ɓanndu ndun hettoto ka. Ɗiɗo noon no ɓuri 3X ka ɗaɓɓugol ganndal. Ɗiɗo no ɓuri hay 5X. Ɗiɗo sa yari tun, ayi. Heddi taw si a yaray. En faami ɗi? Ɗi jelu? Joyi. Janngugol ngol ko ɗi jelu? Gollitirgol ngol ko ɗi jelu? Si ɗi hawtondiri wona ɗi jelu? Ko ɗi ɗo wonde e yewtude noon jelu. Hokken ɗi hakkille fondo e faamu. Bismillahi taala, sen waɗi ɗum. Yer ko wuuruɗen wo juuti fanɗi, en heɓay ganndal, wuuren ngal ganndal. En waawi ngal heɓude, wuuren ngal kadi. Ara nun ɗum woni ko al ikhlasu lillahi fi talab. An wonɗo ɗaɓɓude ganndal on, atto a fuɗɗaade, atto a waɗude kala ko waɗata, ko ɗo attotoɗa moƴƴintinde, heyɗintinna, ta naatu acca ikhlas ɓaawo. A yahoyta. Ala sabilil misal. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, "Nabbaha al ulama'u salafan wa khalafan ala hadhihi nukta al muhimma ala wa huwa al ikhlas." Imamul Bukhari, rahimahullah, ko ɓe udditiri sahiha maɓɓe on, ko hadithu niyya ka. Hadha qabla an tadkhula. Hadha tanbih. Innamal a'mal binniyat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Anta, limadha tatlubu hadha al ilma? Moƴƴintinto taw haa moƴƴa. Imamul Bukhari udditiri on hadis. Fii ya heyɗintin annuye ma on si naata. Ta naatu acca ɓaawo annuye on e laɓɓingol annuye on. Imam Abdul Ghani Miqdasi, ɓe udditiri ɗum Umdatul Ahkam on. Ɗee ɗoo fof en udditayɗe tun yen ko o hadis udditira. Fii honɗum? Wata naatu tun. Imamu Nawawi udditiri ɗum Arba'ina maɓɓe o. Arba'ina Nawawiya. Ɓe udditiri ɗum Al Adhkar maɓɓe o. Si en faayaali, ɓe udditiri ɗum Riyadu Salihina maɓɓe o. Kullu hadha, limadha? Ko ɗum ɗo janngitete. Wata yahu ñaawoore, acca ɗenngal ngal ka suudu. Haray alaa ko wowliroya. Ka. Jooni sa acci annuye on, e laɓɓingol annuye on, a majjaama ko wonɗa ɗaɓɓande kon, a naati, haray ko honno ɗaɓɓirta taw? Si goɗɗo naati e ganndal, tawi o alaa maqsuudu dhaati, o alaa niyya khaalisa fi talab, ɓe wi o wa'ay wasi yimɓe aƴƴuɓe, marɓe doole, wallinanaama ka dogetee, ko aldaa e anndugol ko honɗum dogantee, ko aldaa e anndugol ko haa honto dogetee, ko aldaa e anndugol ko honde hewtoytee. Ɓe wi'aama tun, "Aca, dogee." Ɓee no mari ko dogira ɗo? Doole honɗe ɓe dogirta ɗo? Doole honɗe ɓe fokkitirta? Ko honɗum doganten? Dogee tun. Haa honto? Dogee tun. Ko honde hewtoyton? Dogee tun. Ɗo yaade welata. Kono si wi'aama 3 kilo ma 1 kilomètre, 10 no dogude, iwugol ɗo yaha, 1 kilo woni course, distance dogeteeɗo. Premier no mari 15 millions. Deuxième no mari 10 millions. Troisième no mari 5 millions. Gila quatrième alaa hay mbuuɗu. Nanngen ngal dogon. Aca. Honno wi'uɗen? Woɓɓe maaya e laawol ngol. Ka. Fii honɗum? Ko dogetee kon no? Ko wona doganeede kon no? Anndaa. Jooni ko dogirtee kon heɓike. Ko ɗum ɓe waɗanta oɗo hadis ka defte arane, ka ɓe udditira defte ɗe. Ɓe na anndude ko wonɗa naatande ko, anndude ko wonɗa ɗaɓɓude ko, anndude ko wonɗa yanganaade ko, anndude ko honɗum immimma, anndude ko honɗum faalaɗa, naatuno. Ɗo haray alaa no lo'ira. Ɗo ma wakkilo. Kono sa naati tu, ɗo en jaɓi, ɓeeɗa wata dogude ka. Enen ɗo haray wawa janngude. En wata janngude si maqsuudu alaa. Maqsuudu on woni anniya. Ko ɗum si ɓe wi, "Awwalu wasila, wa awwalu sababi, wa awwalu tariqi li tahsilil ilmi al ikhlasu lillah." On ti laɓɓinanay joomi men. Hara tuma janngata, a ɗaɓɓirangal gandal, sabu hay huunde illa li rida Allahi jalla wa ala, wa raf'il jahli an nafsik, wa raf'il jahli an ibadillahi ta'ala. Ko yo joomi men welto, wonɗa janngande. E fii ya yaltu e majjere, wonɗa janngande. E fii ya yalti yimɓe ɓen e majjere bi iznillah. Ɗo si ɗiɗo tumbondiri ka annuye, sa janngi a feewi tun, a jooɗata ko goɗɗo majja. Ko waɗi annuye on ko fewnugol yimɓe ɓen kadi fuɗɗornoɗa. Si ɗum ɗo ala, a janngay haa wona honɗum, arta jooɗoɗa yimɓe ɓen maaya yeeso ma ɗo. Hara fus ɓe annda. Hara ɓe maayide de majjere, hiɗa jogii lekki maɓɓe ki. Ene si neɗɗo janngi docteur yaaga, haa o waawi few, o hendike diplôme ji makko ɗin fof. O jeyaa kay ko janna yurmingol nawnuɗo. Bal o jeyaa kay ko janna sottirgol wonki makko ki maayowo. Ka. Jam. Ko on non si ñabbeeli raaɓay ɗi ari, ko on ɓe yaata? Kamɓe. Na? Kamɓe, docteur. Ko fi on no ɓe yahanta? Ko ɓayri no jeyaa ko ɓe wi'a, si woni pet, an e goɗɗo go, tawi ko nawnuɗo, haray ko ya wakkilo yaha walla mo heddo. Sa wawata ɗum, haray accutu docteur yaha. O wi'a mi waɗay ɗum. O wondira kadi. O sottiray wonki makko kin pittaali yimɓe. On sotteteeɗo kadi, landaaka ko honɗum, yo wonu tun ko neɗɗo. Haanuɗo wuurude. Bi gaddi nazar ko honɗum o wonoyta. So woni tun nawnuɗo, haray o heɓi haqqe wonki makko kin yo ɓuru wonki docteur on valeur. Ko ɗum si ɓe wayi nawnaare nden raaɓay de. Ɗaɓɓe tun sabuuji ɗin wakkilo ɗon. Ka. Corona ari ɗo hula ha woɓɓe ɓattanooke. Ebola ka ari, wiyano ka woɓɓe heddike mum. Jooni si innano aɓɓay tun raaɓay. Acce mo nangi o maaya kisa. Yaata haa tawa ɓe kamɓe tigi. Na? Jooni non, ɓe wi ganndo ko docteur. Docteur ko docteur ɓanndu. Ganndo ko docteur wonki. Si ɓee ɗo wi'i aynay neɗɗo e cellal makko ngal e kala ko ɓe waawi. A wi'i an kadi a aynay diina yimɓe ɓe yer kala ko waawuɗaa. Si ɓee ɗo wi goɗɗo maayataa hiɓe waawi. A wi'i yimɓe ɓe majjay hiɗa waawi. Aray faandundeeji ɗin serti. Faame moƴƴa. Wonɓe janngoyde arta ɓen fop, ɓe yeddataa ko mi woni wolde ɗo ko. Si ɓe yehii ɓe janngoy, si ko Saudiya, si ko Qatar, kala ka janngetee, si on tii janngii haa diplôme kala mo heɓi, si o artay gila licence, master, doctorat, ɓe anndi, ɓe yeddataa ɗum ɗo, ko ɗum woni. Ɓe joɗɗinay mo, ɓe yeetoo mo, si ɓe waɗii mo munakasa, muqabala. Ɓe jonnitude mo kaydiiri makko, diplôme, o wonii ganndo. Ɓe seedanike mo ganndal. Nde ɗum wona, no jeyaa ko ɓe yeetotoo mo. Ɓe inna joomi me'en suɓii nelaaɗo Aarabuujo, nelii e mofte ɗe. Farlii diina kan e dow kala tagaaɗo, woni Aarabu, woni Ajam. Joomi me'en, ka o tippinee ɗemngal Aarabu ngal. Si on janngaali Aarabu on, on waawataa faamude diina kan. Ko fii yo diina kan yotto e kala tagaaɗo, woni sabu haa men yehi ka mo'on. Men suɓu ma an, men tanƴiniiɗa gayna ɗum. Men ɗettu ma, men addu ma ga. Men fawtani ma kala ko neɗɗo fawtante. Min waɗan ma kala ko neɗɗo waɗante. Wanaa yiɗugol ma, ko yiɗugol reenugol diina ka. Fewndo ɗo en ɓurda anndude ka diina. Yimɓe ɓen ka mo'on, si a hootiiɓe majji, Joomi men si lannditike men ko an men lannditotoo fii maɓɓe. Men wowlantaa ɓe ɓe faama, ɓe wowlataa men faama. Kono men ɗettii e maɓɓe mo men faamini, faaminoowo ɓe, faamoowo ɓe. An woni on, si majjere iwoyaali ka mon, antal mas'ul. Si Joomi amen lanndike men, men yottinaali diina kan, men jannaali, an men ɓannoyte, men inna an men addano, men jannu ma. Men ɗettan ma fow kadi, men fawtani ma fow kadi, men ɗettu ma, an tun men nattu ma. Fii yaa wonu, li yundiru qawmahum idha raja'u ilayhi. Sa yehi golle maa ɗen, ko noddugol e jannugol. Si ɗen faalaa ɓeydeeɓe lanndaade, mi wi'ay si a yi'ii ton ko saakata diina ka, faamina yimɓe ɓen, yeeto men mbuuɗi no woodi waɗugol. Ko ɗum artuɗo woo, bismil doktora ndaare, ɓe jokkitay mo. So o wi'i mi heɓii ka duɗal darne, ka école darne, ɓiɓɓe julɓe ɓen jannga, ɓe aray ɓe daroo, ɓe finansa hay si ko milliard. Ɓe watta caabe juuɗe makko. Woɓɓe ɓen ɓe inna ñaamooɓe, janngooɓe, jannooɓe, yoɓeteeɓe, ko menen addata, daro tun wata ɗaano julɓe ɓen yo hettu diina ka. Si an non a ɗaanike, yimɓe ɓen majjii ɗoo kadi. Haray moƴƴi? Haray moƴƴa? Ko honɗum non waɗata ɗum? Kaka fokkitannde laƴata, al ikhlas. Ko honɗum wonɗaa janngande? Ko lillah, talaban li ridallah. Ko e Joomi men weltano lan, ko waɗi mo yiɗi janngoowo. Go'o. Wanaa e baabe ma weltano ma, ɗum jokkitay. Wanaa e neene ma weltano ma, ɗum jokkitay. Ɗum wonataa faandunde maaɗa. Naa yo yimɓe ɓen yiɗe, ɗum jokkitay. Faandunde maa nden wonay wootere. Ridallahi jalla wa ala. Joomi men no yiɗi janngoowo, Joomi men no yiɗi ganndo, Joomi men no yiɗi noddoowo. Miɗo yiɗi yo Joomi men yiɗan ɗon. Ko heɓi ɓaawo ɗon woo, awa ko heɓaaki o, ko ɗum ɗoo ɗaɓɓuɗaa. Si ɗum ɗoo wonii faandunde nden, mi wona ganndo, mi yalta e majjere, mi rewa Joomi men e dow ganndal. Mi daroo kala mo anndaa, annda. Si ɗum ɗoo sellii, goɗɗo majja yeeso maa. O wattaa ɗum. Ene, a fowtoto yimɓe ɓen majja. A waaloto yimɓe ɓen maayida e majjere on say. Waɗata. Awa ko honto nawnaare nde woni iwrude? Honto? Ka fokkitande ikhlas o. Idan la bud min al ikhlas. Wa min asbabi wa turuqi tahsili al ilmi shar'i, honɗum? Al ikhlas. Ikhlas woni, onon ɗon ɗo lorrude yimɓe ɓen. So on wowli ton nga wowlama, no watta? Hino jeyaa e sabuuji heɓayɗi ganndal ɗin, en fow etoɗen, yo taw faandunde men nden ko wajjere pet, nde alaa ɗiɗi. Li ridallah. Hanki ngen yi'uno ka hadiisi Muslim. Nelaaɗo on ɓe maaki, huɓɓitirteeɓe yiite ɓen, tatooɓe ɓen, aranɓe ɓen, si joomum en lanndike ɓe, ko honɗum janngannoɗaa? On anndi ko ɗon o yeddata ko o wowli ko. So inni hari ko fii yaa welto, joomum en wi'a ɗon a fenay. Ko ɗum haanunoo, kono ko li yuqaala fulaanun qaari janngirnoɗaa. Ko njelo non woni janngirde fii ɗum? Fulaanun qaari, fulaanun mutqin, fulaanun haafid. Si ɗum ɗoo meemii annuyee on, feeñay e golle ɗen. Ko waɗi ko laamii tere ɗen, ko ɓernde nden, ko ko woni ka nder ɓernde kon tun waawata feeñude e tere ɗen. Ka neɗɗo ɗettataa ɗoo junngo mum, naada e nder jiifa ma, yaltina telefon maa on, nanngaa mo, o inna mi faandaaki ɗoo lorrugol ma e wujjugol ma. Wi'aa awa, naɓu, a wattaa. O yeetoto ma ko o faandii ko. Ka a jaɓanay mo ɗon. Awa idan, ndee ɗoo toɓɓere maanditoɗen. Ko Joomi men yeddata ɓeeɗaa tato kon, kaka tawugol maqsuudu on, ko ridallahi am ko shay'un aakhar. Jooni enen kadi ndaaren, maqsuuduna wa niyyatuna fi talabil ilmi wa tahsilihi wa tablighihi li ridallahi wahdahu Am li ridahu wa rida ghayrihi. Am li ridahu wa ghayrihi. Am ka no woodi. Si ɗo no woodi tun, haray golle ɗen boni. Si ɗum ɗo heɓike, si ikhlas jokki gollal tun, ngal barkay. Si ngal barki, ngal ɗuuɗay. Si ngal ɗuuɗaali, ngal nafay. Ko waɗi ko barki lannaaki go yo ɗuuɗu kañum. Ko barki lannaaki yo ɗuuɗu. Ko barki ko fanɗi no nafa. Ko ɗuuɗi ko barka nafata. Karamokooɓe tarbiya ɓe wi'i, no jeyaa e tamara barki, ko janngiteten. Ɓe lanni lanndal. Haa hannde hingal liɓaa. Gooto ronku waawde ngal jaabaade, si wanaa ko barki tun jaka ɗaɓɓete. Ɓe wi'i, joomen holli en e piiji ɗiɗi. Ko watteten hakkil yi'en. Ɓe wi'i, si en ndartii na'i, na'i ɗin, ko ɗi wonaa ñaameede ko, no ɗuuɗi bi kasra ka. Ko ɗi woni rimude kon, wallahi, siwaa ko ɗi wonaa ñaameede kon. Alaysa kadalik? Nagge ko nge rimi wo ko jelu, ko hara ɗuuɗi haa, wowle? Hara ɗuuɗi. Hara ɗuuɗi haa. Ko ɓuri raɓɓi ɗuuɗude kon, ko ɗiɗi. No ɓeydo, kono ɗuuɗaa ko ɓeydoto. Bi maana ko na'i ɗin aynaa kon, jokkaa kon, no ñaameede kon, ala haddin la nihayata laha, hino hecci ko ɗi woni rimude kon bi kasra. Kono ɗi alaa lellu. Li anna fiha al baraka. Hino yeeyeede, no hirseede, no ñaameede, no yeeyeede, no hirseede, no ñaameede, no yeeyeede, no hirseede, no ñaameede. Ɗum fowtaaka, ɗum taƴondira. No ara tun, no lonto tun, no ara tun, no lonto tun, no ara tun, no lonto tun. Ɓe wi, ndaare bareeɗi ɗi. Hirsataake, ñaamataake, yeeyataake, alaa ka wareede, jooray ko ɗuuɗi. Honto ɗi woni? Ka en faama Allah na? Sen faama ɗo, sappagol ɗo dingiraaji nayi, nayi. E sappagol dingiraa ɗiɗi bare. A yaawa yiwde nayi ɗin, heña, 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 heña. Hara bare on, jooray 10. Jooray jeenayi, jooray ɓuri 10. Jooray kadi soyndira ɓuri nayi ɗin. Nayi alaa ka ñaameede, alaa ka yeeyede, kono alaa barke. Honto woni? Yiyata. Ko honto woni rewdu? Hay gooto alaa. Nayi ɗin e hino, seeɗa ni ɗi rimata. Ɓay barki joom men waɗi e majji, hiɗi jokkaa wa ko ɗi jokkaa. Ko nagge no jokkaa de. No ñaame. Jooni non, lelli. Lanni. Awa ko honɗum woni ko ɗaɓɓaa e kala huunde? Barke. Albaraka huwa almaqsud. Kala ko alaa barke, wi'u alaa nafoore. Hay si ɗuuɗi, ko fanɗi woo si no barki, nafay. Ko ɗum si tawi ganndal ngal, si ngal heɓi ikhlas, ko ngal attotoo heɓude ko honɗum? Barke. Barke. Si tawi ngal alaa ikhlas, ko ngal attotoo hattaade kanngal tigiri, ko honɗum? Barke. Kaari no janngi, kono a sikkay o jannga. Ko honɗum ɗum firtata? Barke. Kaari no janngi, kono a sikkay jannga. Kaari no mari jawdi, kono a sikkay alaa. Ko honɗum firtata? Barke. A ko honɗum haande ɗaɓɓude jooni? Barke. Ko honɗum non heɓata barke? Ikhlas. Ikhlas on. Si ikhlas on heɓike, aray moƴƴi. Ko ɗon woni toɓɓere aranere. En faami nden ɗo? Fa bidunihi, halil ilmu yanfa? La, wallahi. La yanfa. Idan alayna an nujaddida hadhihi nukta. Heyɗintinen nde ganndal ngal. Wiɗen nde defte ɗe sappiɗen ɗo fow, ko ɓe ardiniri o hadisu kon, ko li sirrin dafi. No woodi ko suuɗi ley ton, ko moƴƴintin ɗo si feƴƴa. Na ya firu ɗo feƴƴa, ko ya moƴƴintin non feƴƴa. Enen non en firay mo tun woni feƴƴe. Illa man rahima rabbi. Awa idan etoɗen moƴƴintingol nde toɓɓere moƴƴa, barki heɓoto. Si ɗuuɗaali barki nafay. En faami ka? Thaniyan, wa min asbabihi wa turuqihi, ay tahsilil ilmi, woni al azmu. Al azmu fi talab. Al azmu woni fellita. Naatira, inchallah, mi maayata sina ko mi ganndo. Mi maayata ko mi majjuɗo. Ko ɗum ɗo woni azmu. Ko ɗum ɗo janngirta. Si ɗum ɗo wuuri ka nder ɓernde, a maayata ko a majjuɗo. A maayata a heɓaali ganndal. Al azmu fi talab. Hara na est-ce que ɗum ɗaɓɓata ganndal? Est-ce que ganndal no heɓo? Est-ce que mo wakkilike heɓay? Ganndal lanndaltaake ɗum. Ganndal kañum ko tappa hokke. So a yanngike tun a heɓte. Jawdi noon ɗa waawi tappude, ronka tawde noon. Tappayaake. Ɗum anndi no woodi ɗo koore ɓaawo ɗo seeɗa fayi ko waañata. No woodi no laspiyere woni. Fiɗay koye tittigiliiru ndu yaha few. Nden ɗon si fiɗi gabo ɗon wi. Ko ɗum waɗata ɗum? Kooreeji no toon boɗeeji, kaakaraaji. Ka. Si tiiri haa hatti, si woopaali ndu, ndu heƴata e nder bonfo. Ko ɗum ɗon woni al azmu alal amr. Wata janngir taw si janngu ɓay heɓoto. Janngu ɓay miɗo waawi heɓude. Janngu ɓay mi maayataa mi heɓaali. Janngiraa nde jannde ɗo. Janngiroowo ni kadi ko yawi mo tun annda. Janngoowo est-ce que janngira ɗum kadi a yawi mo tun annda. Jooni noon buy ko noon woni janngirde kadi, illa man rahima rabbi, alaa fowtaade kono en yi'i résultat alaa. Résultat ɗuuɗa, alaa heɓaade fayda. Si julɗo janngi duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 10, tawi o waawataa wiide hino ko ɗum ɗo mi heɓi. Are moƴƴaani. Ka. No woodi wuuruɓe sunna. Ɓay ko wiyeten janngoowo, ko yiɗuɗo sunna jokki janngugol. No woodi tappooɓe duuɓi 20 e sunna. Hara no janngude, a ñaali jannde, no jokki. Kono sa joɗɗinii mo a lanndike honto ko heɓii kon. Tawa alaa. Hara o gaynataa waɗde mas'ala gooto tahriir. O waawataa jittude mas'ala gooto laaɓuɗo. Haray himo jogii tun, mi nanuno ɓe yewta e darsu, mi naniino ɗum no yewte, mi tanƴinii tun, mi nanii karamokooɓe no yewta ɗum. Si mi faayaali tun, woɓɓe yeetike lan ɗum. Hada la yubna ala shay. Ɗum ɗo mahataako e dow hay huunde. Idan, la budda min al azm. Joomi men wi, fa ida azama al amru, falaw sadaqu llaha, lakana khayran lahum. Idan an takuna sadiqan fi azmika. Wona goonguɗo. Ko ɗum si Joomi men wi, "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi." La budda an takuna sadiqan fi azmika. Wona fiɓa yerɗa wuuri a janngay. Fiɓa a maayata ko a majjuɗo. Fiɓa ñande maayata wo ko a ganno. Wonata. Ɗiɗo si timmi a jannga. Ko ɗum si Imam Ahmad, alayhi rahmatullah, ñande karamokoojo naatuno Baghdad, alimun min ulama il hadith. Taalibaɓe nani innde makko tun giddi yaari ka o jannata ton. Imam Ahmad maaki, "Kon wona giddeede ɗum ni?" Ɓe inni, "Nazala fil qarya alim. Naltamisu minhum a'inna." Ɓe inni, "Akunu ma'akum." May. Ɓe inni, "Ya imam, ila mata?" Ko haa honde onon janngoto? Haa jooni. Ɓe inni, "Subhanallah. Ko onon lorrata yimɓe ɓe. Tuma holluɗaa neɗɗo o heɓii ganndal, wa lorri. Ko ɗon lorruɗaa. Ustaas onon on heɓii moƴƴi ganndal ngal, a lorri ɓe. Ka ɗaɓɓo mbuuɗi no jaɓa ɗum. Alhaji en heewi on heɓi accire ni ɗaɓɓugol moƴƴi. Hombo jaɓata? Ha? Hay si tawi ko ɓe mari kon, ɓe waawi wuurde ɗon haa ɓe maaya. Ɓe inna yiɗanaaɓe. On haɓay ɗum. Jooni noon ko on no ɓee ɗo kañum weltorto, hi heɓike de, alhamdulillah. Jooni on tino waawi fowtaade. Hi fowtoɗaa hono. Ɓe wi ganndo no waawi on njulaaɗo. Marchandise makko on ko ɗuuɗi wo si marsi lannay. Ka. Ko on ɗum charge magasin, waɗi dépôt ji. Yanñi dépôt ji ɗin, développé dépôt ji ɗin, luwi magasin ji, waɗi dépôt ji, dépôt ji, dépôt ji. Ko fi wata yeeyo alaa. Mo yeeyi alaa, résultat fus. Ka. Bireedi no woodi? Alaa. Goloria no woodi? Alaa. Almeeti no woodi? Alaa. O ko honno réglé? Hay fus. Jooni no njulaajo, ɓayri jaɓataa heɓii haa moƴƴi. Ganndo wata jaɓu heɓii haa moƴƴi. Ko waɗi ko a lanndeteeɗo, ko a wowloowo. Si a jaɓaali janngude, a wowlay haa heddoraa gootum wowleteeku. Woni ayyaamu kunna. Ɗum anndi ayyaamu kunna? Si ganndo lanndirii ko wowletee, ko wowlanta taalibaaɓe ɓen, kono o janngirno. Mi anndaa si on faami. Woni ayyaamu kunna, fahimna? Ayyaamu kunna, na darsu. Kono si ko wowletee ko lanni, ma ɗum wallitore. Alaa nafoore non. Foti no haani janngude. Sa wii a jannay, a janngataa. Ko mi jannataa? Lannataa? Lannay. Sa wii a yeeyay no marsude, a sooditoytaa. Lannataa? Wano njula soodirta ni marchandise an. Ko non ganndo te'irta ganndal ɓeyda. Bal ɓuri ɗum. Bal ɓuri ɗum. En faami jaka hino hatonjinni honɗum? Al azmu fi maada? La tatahawan wala tatakasal. Falaw sadaqu llaha lakana khayran lahum. Idan, falaw ko harfu imtina'in, limtina'i. Si ɓe heɓaali sidqu fil azmi, ɓe heɓay kadi ko ɓe ɗaɓɓata ko. Ɓe heɓata. Woni nukta thaniya, al ikhlasu summa maada? Al azmu fi talab. Gila ɗo, janngen fii heɓoto. Janngiren fii yo heɓo. Janngen ɓay sen janngii heɓoto, pellet no laaɓi. Ko gan, ko mbuuɗi ɗaɓɓata ronka heɓude. Wakkiloɗaa haa maaya, hara heɓaani. Kono ganndal watta. Al azmu fi talab. Salisan wa akhiran, ɗon woni addawamu fi talab. Tadumu alayhi dawamul haya. Al ilmu ibada, alaysa kadhalik? Bal min ajalliha wa akbariha wa a'zamiha. Joomi men wi'i, "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Idan yajibu alayka an tata'allama wa tatluba al ilma wa tuhassila al ilma hatta ya'tiyakal yaqin. Li anna al ilma ibada wa umirta bil ibada hatta ya'tiyaka madha? Alaa haa ka darotoɗaa. Alaa mada ilayhi tantahi. Imam Ahmad, ñande ɓe maakanangol ɗa konngol, "Ila mata ya imam?" Ɓe maaki, "Ajaban lakum. Ahmad ibn Hanbal ma al mihbarati ila al maqbarati." Allahu akbar. Ahmad ibn Hanbal, o janngay, o winna haa ñande o surra. Haa ñande o surra. A jooni enen, no woodi haa ka janngete jooni? Naam. Ko ma jannga. Ganndal lannataa. Mi wiya al ilmu bahrun zakhiru. Ganndal ko maayo luggungo. Kono mutirɗaa wo, yi'irɗaa dune ɗen. Kono mutirɗaa wo, yi'irɗaa dune ɗen. Ɗon anndi dune ko nokku niɓɓituɗo e nder ndiyam. Kono ukkorɗaa wo, yi'irɗaa ko luggi kon. Ɗum ɗo alaa ko lannata. A janngay haa maaya, hara no laaɓan ma no heddiiɗe a janngaay. Adrib lana masalan. Aqallu minna min talabati al-ilm alladhi indahu maktab. Siini hara defte makko ɗen ɗuuɗa. Yo anndu ganndal no heddori mo ko ɗuuɗi ko janngetee, yo narti yer kun maktabahun kun o mari yawetee kun ɗon ka hoore taabal ɗon. No woodi maktabaaji heƴuɗi e taabal. Ka. Kaaɗi Alla. No woodi, woodi. Ara ko taabal. Sonnaajo waɗa ɗa taabal, mi rajji ɗum. O waɗira ɗa taabal defte makko. Ka. Sa lanndike ma wi yer ɗee ɗo ɗo. O rewi e ɗee ɗo fow. So inni ma o waye, haray mo siwi, o gaynaali koye ɗo tu. Haray mo siwi. Jooni ko jogii ɗo kon, anndi ɗum ɗon ko qatratu min ma, min bahri. Ko cintun ni e nder ganndal diina ka. Jooni o gaynaali cintun kun. Enen, o fokkitanii maayo ngo. Ko wonde non o gaynata. Ko janngugol haa maaya. Tan heɓu mada ilayhi nantahi. Faame moƴƴa. Taalibaaɓe wonɓe yaade janngol gol ɓen ka jaami'aaji fof, fof ɓe yaha. Yaaɗo haa heɓi licence, ronki feƴƴude artira. Sana salisa ma rabi'a maɓɓe on, ko manhajul bahs wa manhaju al mutala'a ɓe janngata. Ko honno janngirte, ko honno wiɗorte, ko honno, ko honno, ko honno, ko honno. Si ɓe holliima ɗum ɗon, on janngi hitaande wootere, ɓe wi'i jooni hootu, ɓe wi'i a janngaali taw, kono a anndi no janngirte, hootu janngoyaa. Ka en faamaani? Ko honɗum sana salisa janngante manhajul bahs wal mutala? Ko yaa anndu kala mas'ala no ɗaɓɓitirte, kala mas'ala ka o yi'ete, kala mas'ala no ɗaɓɓitirte, ko honto nokkeeli honɗi o yi'ete, ɓe hollete haa fow gasa. Heddo hitaande wootere, so on janngi, ɓe inna jooni ɗa waawi hootude ka mo'on. So a faalaama ɗaɓɓitude deftere, ɗaɓɓitude mas'ala, a hettii laawol ɗum, jooni yahu janngoyaa non ka mon ton awa. Si oɗo non ardi e o licence ɗo, walliniiɗa wi'i kañum woni ganndo. Ko ɗum yi'ete, on tigi lanndete mas'alaaji cewɗi ley ga. Maadaama ɓe hollii mo yo naatu ka defte, o naataali, taway o anndaa ɗum ɗo. Tarahu yatasaqat fi mas'alati wudu. Hara ko mas'ala salligi, o yanata few. Ka fuɗɗorte. Mas'ala janaaba, o jiɓoto few. Ko ɗum Imaamu Shaafi'i maakuno naamo kala mo yiwɗa e suura ganndal woni ganndo. Na kala mo yiwɗa e suura ganndal woni ganndo. Ko ɗum ñande ɓe toolinoo ka juulirde, ɓe juuli darɗe ɗiɗi tun, ɓe soɓɓini haa ɓe ronki tun, ɓe becci, ɓe soɓɓini, ɓe focci koyɗe ɗen, ɓe haynii mawɗo no naata. Zu hay'a jamila jiddan, zu lihya kathifa bayda. Labaaɗo tigiri ɓornii mbaadi ganndal ban ganndal, mbaadi neɗɗo annduɗo. Ɓe ni Shaafi'i no ronki fewndo ɗo. Kof! Accu mi jooɗo moƴƴa, tawa min mi nana munadara nder ɗo, kono mi jooɗoranii ni ka nder juulirde. Mi alaa tan munaqasha fewndo ɗo. Ɓe jooɗitii haa moƴƴi, ɓe heɗi. Mawɗo on naati juuli darɗe ɗiɗi, salmini, ari hiwri Imaamu Shaafi'i, lanndii ɓe mas'ala firtay ɗum sanni. Ɓe wi'i huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Ɓe wi'ay no firta salligi. Ko goonga ɗum firtay salligi? Imaamu Shaafi'i ɓe maaki, haana li Shaafi'i an yaj'ala fil masjidi kama shaa. O ja Imaamu Shaafi'i, si no faalaa no waawi hay waalaade ka juulirde, oo ɗoo na neɗɗo annduɗo goɗɗum. Imaamu Shaafi'i ɓe maaki, laa yanqudu. Firtata yo. Allahu akbar. Firtata. An ɗa yi'a neɗɗo. Townaa mo haa o wowla tun, o piito. Ka. Hiɗa yi'a neɗɗo, yawitoɗaa mo haa o wowla tun, rondoɗaa. Ɓe wi'i, "Al insan tahta lisani." Kaka ley ɗemngal makko o woni. Yero o wowlaali, a anndataa mo. Yero o wowlaali, a peesataa mo. Yero o wowlaali, a ñaawataa mo. Ko si o wowlii tun, o feeña. Ka deƴƴuɗo no peeso. Na? Enen ɗo, gooto fof jooɗiiɗo ɗo deƴƴi. Ɗen waawi yaltude ɗo 10 ɗen ɗo, goɗɗo wiyen on ɗo ko ɗum ɗo. So o wowlii no. Ɗa waawi yiide ɗo neɗɗo moolanaaɗo wowla wiya gaka subhanallah. Ko ɗum waɗi, toɓɓere nde wonɗen wowlude ɗo nden. Ɗee ɗoo toɓɓe sen aynitiiɗe, sikke woo alaa, bismillahi taala en heɓay. Ko waɗi ko heɓuɓe sappini en. Ko yultoyɓe, jannguɓe haa heɓi, wii mo rewii ɗo heɓay, mo wallitorii ɗo o heɓay. Hino jeyaa e muɗum addawam fi talab. Gila ɗo, wata en heɓu anniyee haa honto janngete. Ko ɗum si mawɓe fayɓe buy lorray fayɓe mum ɓe. Lorra paykun ɓura Ya ƴettu kun naɓa kun duɗa, wi'a yaw haa hunjoɗa Qur'an. Lorra ɓura ɗum. Jooni o, ko human binne o. O nanata ara, o annda huunde. A wi yo yaw haa o hunjo Qur'an. So o hunjike Qur'an, o arti a waɗanay mo kala ko faalaɗa. Haray gasi, o ko honɗum gaynini taw o. Hunjiiɗo Qur'aana annda ko hunji. Rondiiɗo ganndal annda ngal rondi. O ko honɗum sottini taw? O ko miran hun taw, miran hun simple. Miran hun. Ka mawɓe ngal, on annda ko ɗum laƴinde ganndal ngal e juuɗe fayɓe? Paykoy ko hunjoto tum borja few. Sa hetti ko on jooɗi ko on yewti, on na ko baabe wi ko haa mi hunjo. Kamɓe ɓe holli mo ganndal ko ɗon haaɗi. Oɗo noon, sa wi jooni yo konti jannde, sattay ha. Ko ɓe haani yeetaade ɓe, ko yaw fuɗɗoɗa ganndal, sa hunjike Qur'aana hara heɓiino janngira. Sa etike tun baaba haa a hunjike Qur'aana, nde woni ka hakkille, jooni men udditante hoore nden heɓa no janngira. Cheikh Abdul Aziz ibn Baz, rahimahullah, no jeya e ngurnam maɓɓe ka deftere maɓɓe Al-Baziya, ngurnam maɓɓe ɗan, ɓe wi'i, ko nde ɓe hunji Al-Qur'anul Karim. Ɓe hunji Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim, mana Ummahatus Sunan. Nde ɓe hunji ɗum haa ɓe gayni, ɓe hunji Majmu'ul Fatawa li Cheikh Islam Ibn Taymiya. Ɓe wi'i nde ɓe gayni nden ɗon, joomi men udditi non haqqille maɓɓe ɗen fii janngugol. Ɓe heɓi no ɓe janngira non. E jooni si wiyaama non, baaba, yawa hunjoɗa. Sa hunjike arta, mi soodante vélo, mi soodante téléphone touche écran. Kaw monta bindi ɗi. Yer ko siifi ɗon wo mo montude koni ga. Ɗi. Siifay tuma mon. Ɓe yawi ɗum. Ko ɗay, ko lorra non. Ko ɗum yen heɓu lonto no satti. A yanngoto e huunde haa maaya tawa a caali lonto ɓaawo. Ɗum haray mi juuɗe, haray ko a re'uɗo. On yii mo wuuri haa maayi, jombaali jiidaaki, haray o re'a? Na? So wuuri sunna, o jiidike haa suudu heewi, o maayi, o accaali gooto, jokkuɗo ko jokkuno e hoɗo ngon, haray o re'aali? Ko jelu woni maayude hara ko re'uɗum e yimɓe sunna? Ɓay ɗa waawi re'ude ka jiidi, ɗa waawi re'ude ka jiidi ndi duncaali. Ka waata wonde? No waawi wonde. Allah subhanahu wa ta'ala dambe en. Bi maana ko waɗata kon non ɗum, en alaa jonnude ɓiɓɓe ɓen himme jannde nden. Ɗen taƴande ɓe haa to ɓe yaadi. Yeeto mo ganndal ko muddatul hayaa, ko yerɗa wuuri ko yaa janngo. Gasi. Jooni ko honno janngirta e kala marhala fewndiiɗo, ɗum no waalii ɗon. Kono so a janngoyi, a iwtii ka duɗal a ari, ko yaa yaw yeeso ɓeydoya. So a iwtii ton a ari, wona ka suudu ɓeydana hoore ma, ko yaa janngo a maaya. Ah, ni, ɓay ko dewal. Dewal ko haa honde halda. Sen dottiino, haa hunjoɗaa Qur'aana gasi. On anndi ɗum no yurmi. Human binneejo so hunjike Qur'aana wii janngi. A wii firi Faatiha, o wii men firaali ɗum tan. O faami kadi jooni o woni pot de fleur, ɓay mawɓe buy kadi no yiɗi. Yoɓana ɓiɓɓe mum jannga ɗiɗoy, tatoy, nayoy, jowoy, ɗum ɓe hetta shahada mum, ɓe waɗoya ɗum cadre wi moolanaangi, ɓe wennga ka salon. Ɓay koy koy wona e nder galle ɗen, pot de fleur. Arɗo hiwriiɓe o, ari salmina ɓee ɗo. Oɗo hunjike hikka. Omo lanndi. Omo. Ala. Mi heɓi tato hunjiiɓe, omo lanndi on. Ɗiɗo ni no dartude. Omo lanndi on. Ay, go. Ino shahadaaji maɓɓe. Kere jooni men rentaade. Kono lanndi. Ɗum na gingiri gigi tun ni. Ɗum lorray, kertoɗen ɗum. E ganndal ngal ko joomi men ngal waɗante. Si ngal wonani joomi men, a ɗettay shahada o. Sorna ley ka tagaaɗo yi'ata. Ko honɗum ɓuri mawnude shahada? Ko ko jannguɗaa ko. So a jonnaama shahada tawi ganndal alaa, ko honɗum kaydi ndin nafata ɗo? Ɗum ɗo tawi waɗu ɗum few. Fayɓe ɓen, sen heɓay lonto, en hollay ɓe ko faalaɗen kon. Ɓe waɗa ɗum maa ɓe ronka waɗude ɗum, kono yo ɓe anndu ko ɗum waɗetee. Buy e men no anndi ko gerdaa ɗum paykunyaagal haa salii few, hannde no ninsi ɗum. No wi'a, "Baaben alaa ngal fallaano e mi janngu ko min salii ɗum." O wullirtaa ɓe ka, o felataa ɓe ka. Tawi hondu fayɓe ɓen, hunjagol Qur'aana ko ganndal, accen ɗum. Ɗum woni lorrude duɗe ɗen. Paykun fof ko haa hunjo woni dogude. Mawɓe ɓen ko ɗum woni naadude e haqqille ɗen. Imaamu Ahmad ɓe maaki, nde yumma maɓɓe hunjini ɓe Alqur'aana ka suudu maɓɓe, tawi baabe maɓɓe feƴƴini. Nde ɓe hunji Alqur'aana haa ɓe gayni, yumma maɓɓe wi'i, "Ahmad." Ɓe wi'i, "Naam." Ɓe wi'i, "Mi faala jooni ya yahu ɗaɓɓoya ilmal hadith. Ɓay a hunjike Alqur'aan, a heɓii no ɓeydiroya. Yahu janngoya ilmal hadith." Imam Ahmad wi'i, "Awa." Imam Ahmad ɓe maaki, no jeyaa ko hawni ɓe e yumma maɓɓe, tawde ɓe hattaaki baaba en maɓɓe e yumma maɓɓe. Allahu akbar. Ɓay ko baaba maɓɓe waɗanta ɓe kon fof, neene maɓɓe waɗanno ɓe. Ko neene maɓɓe janni ɓe Qur'aana, hunjini ɓe. Imam Ahmad ɓe maaki, gila ɓe heɓi duuɓi 7, neene maɓɓe fukkaali waqtu ka juulirde fii yaadugol e Imaamu Ahmad, fii yo ɓe wowtu juuloygol ka juulirde. Allahu akbar. Ñande goo ɓe ni, "Ahmad, min lan anndi juuloygol ka juulirde waɗɗaaki sonnaade. Kono si mi yahaali kara han yaarataa. Ko mi woni yahande ko yo en yaadu. Gorko ka ka juulirde juulirde." Imam Ahmad, neene maɓɓe. Worɓe goo gayntaa. Ka. Ɓe ni yaw ɗaɓɓoya ilmal hadisi ya Ahmad. Ɓe ni awa. Ɓe ɗaɓɓani ɓe njooɓa, daɓɓo, potto yeru ko woodunoo kon. Ɓe ɗowti ɓe haa ka ɓe waynondirta ɗon. Imam Ahmad ɓe maaki, "Ya umma," ko non yo neene. O wi'i yo mi yaw mi ɗaɓɓoya ganndal. Honto mi ɗaɓɓoyta ganndal? Ɓe wi'i e dow leydi ndi. Mi anndaa honto yaha. Tawi ɓe jogii duuɓi 11. Enen hannde sonnaaɓe ngannday ka ɓiɓɓe ɓen woni, ka ɓe yahata ɓe yi'a ɓe, ka fellitaa ɓe arta ɓe tawta ɓe, ɓen no ɓe yahataa ɗon. Ɓee ɗoo no waynondirde e ɓiɗɗo on. Honto mi yahata mi anndaa. Téléphone alaa, contact alaa, alaa ka alaa, alaa ka jokkitira. Yahu tun janngoya. Enen e ɓeeɗo mbattondiri. No woɗɗondiri. Imam Ahmad yehi seeɗa. Ɓe wi'i, "Ya umma, miɗo yaade ka mi anndaa. On anndaa ka mi woni yaade. Neene, si mi artii mi tawtaali on ɗoo, ko honno mi waɗata ɗum?" Ɓe maaki, "Liqa'una aljanna bi idnillah." Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala hawto en ka nder aljanna, naa ɓe tawaami ɗoo. Yaw janngoya. Allahu akbar. Si ɓe sonnaaɓe heɓi ka ceerno moƴƴo. Kono so a heɓi sonnaajo wi'oowo, baabe ma lettete woni. Baabe ma yiɗaama few. Bal enen en yiɗaaka ɗoo few. A renti ɗo? A renti. En yiɗaaka ɗoo few. Ko ɓe saakata hoɗo. Ko ɓe ne'ata robel e nder galle. Ne'a ɓiɓɓe ɓen needi, yo ɓe wonu liddu baaba e maɓɓe. No huɓɓini. Annda waawi wiide paykun, baabe makkun ko gaño makkun. Kono ɗum no wowle. Ɗum wowltaake. So a yii tun ɓe no haɓɓiti, a maayay ka daara ɗoo. Hombo inni ɗum? O maaya ka daara. On yaali Imam Ahmad, neene maɓɓe wi'i, "Yahu, mi anndaa ka mi jokkitira. A anndaa ka wonɗaa yaade. Si a maayi, mi maayi. Torano lan Joomi men, yen fottoy ka nder aljanna." Yahu, ko ɓe yehi kon lorroy ka nafu. Ko hombo woni Imam Ahli Sunnati wal Jamaa? Alaysa hu? Si neene maɓɓe lootuno ɓe ɗon, wuji ɓe kaare, liili ka naange. Wi'i baaba e mum maayiino. Wonanan ɗoo ko mi ndaara. Ko hombo anndayno Ahmadu no woodaa? Allahu akbar. Man kana ya'rifu hada? Ko ɗum si ɓe wi'i, ganndal no jeyaa ko mawni e maggal, maanditoɗen moƴƴa. Jom maggal mulata, fii mum gasata, yer aduna no heddi, ñande o a sikkay himo wooda. Karamokoojo gooto wi'i intibah, wo Imam Ahmad ibn Hanbal, julɓe ɓen lanndeteeɗo fii maɓɓe, tawa anndaa ɓe, no fanɗi. Ko sabu ko ganndal ɓe lettira. Julɓe lanndeteeɓe ɓen, ko hombo wonnoo lanɗo wuuriduɗo e Imaamu Ahmad, letti ɓe on, annduɗo on kadi ɗuuɗa. Mi anndaa si en faamii ɗum. Ko honɗum majjini oɗa, heddini on? Ko honɗum majjini lettuɗo on, heddini lettaaɗo on? Ko lettuɗo on ɓuri marde doole lettanooɗo on nden ñande. Limaada? Na? Ko ɗum ɗon woni ko haɗen faamude. Ganndal mulataa joom mum. Mo yiɗaa mulude re'a, ko ganndal o jokka. Maa ɗum a mulay fim, a re'ay fim. Mawɓe men ɓen ɓe maa kay koy, mo wuuri anndaaka, so maayi, attataake. Attataake. En heɓii ɗi jom? Tati. Al ikhlas lillah. Wal azmu fi talab. Wad dawamu fi talab. Ɗiɗo tati sen accitaali. Hay so ko hitaande yi'e kon ɗe ngollude ko, wallah. Ɓay ko yultoyɓe wowlani en. En faami ɗiɗo? Jooni noon sen heɓii ganndal ngal, ko honno gollirten ngal? Ko ɗiɗi. Ko ilmul haal wa hifdul haal. Ilmul haal wa hifdul haal. Kala faalaaɗo gollirde, yer kun woni janngude kun, yer kun woni heɓude kun, wata ɗum wonoy hujja e dow makko. Fii yo wonanoy mo hujja ka Joomi me'en, o jogitoto ilmul haal wa hifdul haal. A wonataa welsindiiɗo, a wonataa foofuɗo, yer ɗii ɗiɗi no e juuɗe ma. Honno woni ilmul haal? Etagol ma annda kala alhaali mo fewndiɗaa, fewndo ɗo ko honɗum haanuɗaa waɗude ɗo ni. Ta ɗum majjire yerɗa wuro. Woni ilmul haal. Adrib lana mathalan qariban yuqarrib. Wa bil misal yattadihul maqal. Si neɗɗo waalike haa wi'aama, "As-salatu khayrun minan nawm." Oɗo haal, ko honɗum o mari ko waɗɗii mo e dow leydi ndin ɓuri immagol yaa juule? Adde hon? Alaa. Alaa. Ɗum ɗo woni o annda ɗum ɗo. O annda ɗum ɗo. Oɗo haal mo fewndii ɗo, alaa ko fewti mo, alaa ko ɗaɓɓira, alaa ko haani daranaade ɓuri waɗugol ɗum ɗo. O ayna ɗum ɗo. So o faamaali non ɗum ɗon, mo waawi nande, "As-salatu khayrun minan nawmi," o décrocha téléphone, ɓe tappa ɗon yer ko juuletee ko. Ko waɗi o annda ilmul haal, o annda na téléphone wowletee fewndo ɗo. Wona conteneur hewti wowletee fewndo ɗo. Wona si tawi ɓe udditi wowletee fewndo ɗo. Wona si tawi gollooɓe ndawi wowletee fi fewndo ɗo. Wona si mbuɗɗin arno hankin wowletee fewndo ɗo. Na si ɓe yoɓuno ñamaande nden, ɗum woltaake, "As-salatu khayrun minan nawmi" no nodda ka. Ilmul haal ɗo ko honɗum? Na? As-salatu. As-salatu. So immike non ɗon, o jokki ɗum ɗon haa o gayni, woni ilmul haal. Ɓay o heɓi ilmul haal, summa hafidal haal. O waɗi ko nokku on wi'i ko. So o jokkiri ni 24 heures, o moƴƴay darura tilqaiya. Bi maana, ilmul haal. So o juuli, o gayni, o salmini, ilmul haal, ko honɗum fewndi ɗon? Adkar, baqiyatu salihat, adkar as-sabah, ka. Ɗum woni ilmul haal. O eto waɗa hifdul haal. O reena ko fewndi ɗon ko. So o gayni ɗum ɗon, o ndaara kadi ko honɗum woni hikkude ɗon. So o anndi, o ayna kadi kon ko hikki ɗon. Hifdul haal. O jinndira ni ka golle, o jinndira ni ka dewal, o jinndira ni ka ganndal. O yuɓɓa ngurndan ɗan. Julɗo si yuɓɓi ngurndan mum ɗan, ɗan faaɗanay mo. So yii tun neɗɗo liibi, o yuɓɓaaki. O yii dewe wonɗe en fuutaade ɗen fof e sunnaaji ɗi. Ɗe mari waktuuji wonɗi luttude hibboyee. Kadi waɗetee, ko ɓay en yuɓɓaaki hari waawen ɗi waɗu. Ala sabilil misal, si ɗen faala janngo sen hooti, ndaare. Sa wi a waɗay adkar, wirdukal yawmi, dhikrullah. A wi janngo, inchallah, mi waɗay ɗum wuluure. Dhikr. Mi waɗay astaghfirullah 100. Subhanallahi wa bihamdihi 100. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azimi 100. Assalatu ala nabi 100. A kontiri ni 100 laabi 10, na woni wuluure. Sa wi janngo a waɗay ɗi, sa ndaari heure, a waɗay ɗi e heure mo tawata ɗa bonnude mum moƴƴa moƴƴa, hara fuy alaa wonde e makko. Hara sa aynitii eero on, ɗi waɗay ɗon eero on heddoo, ɗi timma ñande o. Kono ko hifdul haalu on, baada ilmil haalu on, woni en anndaa no waɗirte. Ɗen wuuri ngurndan, ɗan tawata ko ko fewndi wo jokka. Alaysa kadalik? Ko yani wo ko ɗum. Julɗo no yermo jokki ɗum, o sottinta goɗɗum. A wallinay ñallal maa ngal, ko mi waɗata ko. Hannde haa janngo, ko ɗum ɗo mi waɗata. Ñande wo, ñande o heure ɗo, ko ɗum ɗo mi waɗata. Ko arti ɓaawo ɗon wo habbitoto haa yeeso. Portoɓen ko gaari ɗetti ɗum ɗon. Ɗon anndi portoojo a juhata mo ziyara, ziyara faamondiro. Ka. Arata tun fiiɗa welti, ñallo yewtude. Jawata on ne tangala. E waɗa programme. Hannde miɗo jogiti. Hannde hay mi alaa ton. Si miɗo ton miɗo waɗde goɗɗum. Enen sa waɗi ɗum, ɓen noon ko ɓuri mawnintinde. Awa de joomi men wi, "Fa in qila lakum irji'u." Kono hikki yeeso ɗon, huwa. Sa ari noon a hewti o enni, "Akhil karim, ɗo fewndo de miɗo maafi tan, alaa hare miɗo yaafini. Jooni waɗen programme artoya." A wi, "Si mi tippiti ɗo taƴu ngal." Ñande yiituɗaa mi ka maa ɗo o taƴu ngal. Mi ɓorno paɗe an haa mi hewta, wiya mi natta. Min mi ronka ka mi yaha ɓe. Ñande yiituɗaa mi ɗo o heluɗe ɗiɗi. Aha, eyi, en mbaɗ ɗum mettiima. A anndaa noon. O tooñi, ka o tooñaani. Kono jooni mi wi, "Wa in qila lakum irji'u, farji'u." Huwa kadi? Ko ya weltor kadi. Tar bonna programme o yon akhi karim. An sa woni fawdawiyun ala njuɓɓudi. Ta raaɓi yimɓe ɓen o fawda ma. An ala ko jokkuɗa an. Ta bonna yimɓe ɓen kamɓe kadi ko ɓe yuɓɓi ko. Wiigol ala an ko yuɓɓa, mo tawɗa no yuɓɓi wo ko ma jiiɓindira. Ɗum wawata yaade. Ɗum wawata yahude. Idan ma jogitoɗen ilmul haal, bi maana ilmu haali kulla wakti. Kala waktu fewndiiɗo. Ko honɗum haani ka mi waɗa ɗo? Fewndo ɗo ko fewndi, ko mi haani waɗde, ko huunde kaari. Hifdul haal, daroɗa waɗa ɗum ɗon ɗo. Si ɗo feƴƴi, alhaali fewnditiiɗo o, annda ɗo kadi ko ɗum ɗo mi haani waɗde fewndo ɗo, daroɗa waɗa ɗum. Ene, sa waɗiri ni, ko ɗum fuutoto ma? Na? Hay fus. Kono ko honno noon waɗirta ɗum ɗo, akhil karim, njuɓɓudi alaa. Njuɓɓudi alaa. Ko yiidaa ɗo wo ko e coowode yaade. Hewtuɗo wo ko e jooɗo wowne. Akhi sagginiiɗo ŋataaya ɓe ari. Wowne. Ka. Ɗum no yuɓɓa ngurndan. Ɗum yuɓɓata ngurndan. Ko ma changen programme. O yiɗi ko ɗiɗo heeferaɓe ɓen ari ɗetti ga, naɓi ka leyɗeele mum ɗen, yuɓɓi ngurndan maɓɓe aduna ɗan, ɗan yehi few. Wona programme maɓɓe ni goy o, ko programme islam no. Ɓe ari ɓe ɗetti ka Qur'ana e ka sunna. Ɓe yehi ɓe wi ko ɗum ɗo aduna on hettirte. Diina kan ɗum ɗo, mo jogike ɗum ɗo, o ardoto tun, o yaaray tun yeeso. Piiji ɗin fof kadi yuɓɓoto, tanji ɗin heƴay. Ɓe ari ɓe ɗetti ɗum ɗo, ɓe yehi. Arɗen ɗettuɗen enen kadi dewal ngal jogiɗen. Ɓe naɓi mu'amala on ɗettuɗen golle ɗen, e dewe ɗen. Ko ɓuri hulɓinaade kon no, ko taw si hay ɗen dewe ɗe ɗettuɗen tigiri moƴƴiri en wano moƴƴiri ɓe non kamɓe. Ɗum kadi ko lannditete ɗum ni. Ɗum kadi koko lannditete. Aslan ɗo ko raɓɓiɗi kon, ɗee ɗo toɓɓe ɗiɗi ɗen yiɗi ɗe naɓorde. Naɓoren ɗe, etoɗen wuurugol. Hay si ngurndan ɗan juutaani, ma tan on juuta, wooday ko heɓuɗen e nder makko. Sa waɗi emploi de temps ma on yontere nde, ma ñallal ngal a fuɗɗori ñallal. A wi, "Inchallahu, ñande wo ñande, 1 heure de temps e nder 24 heures on, mi janngay e mum juzu Alqur'an." Alaa ko haɗata. Sa faala dotta heure ka janngata on ɗon ɗon. Hara kala ko ari ɗon habboto haa jannga. Yahay ka yaata. Yahay. O yalminaa ɗon waddi e ɗum goɗɗo sulhul Hudaybiya. Janngen taariha on. ka Fiqhu Sira lil Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ɓe maaki, ñande goo Nelaaɗo on ka Sulhul Hudaybiya ɓe naatuno janngugol Qur'an. Wirdu maɓɓe mo ɓe janngata o woni juzu maɓɓe mo ɓe janngata yawmiya, ɓay ɓe janngayno ñande o ñande. Ɓe maaki mo rewtaaki Qur'an o yeggitay nde. Si tippiiɗo e mum on wi'i ɗum, an honɗum wi'ɗa, an jannguɗo? Ɓe naati ɓe janngude, ɓe addi Bawwaab, ɓe joɗɗini mo ka damal. Ɓe inni, "Aynanam ɗo, ta gooto naatu ka haa mi gayna janngude wirdu am." O inni, "Awa," o dari. Goɗɗo ari. Inni, "Mi faala naatude." O, "A, min Nelaaɗo de maaki ta gooto naatuɗo haa ɓe gayna." O wi, "Yaw wiyaaɓe ko min. Yaw wiyaaɓe, sa wiiɓe tun ko min, yehi wolnaaɓe, inna ko min, miɗo ka baafal, miɗo faala naatude." O inni, "Awa." O inni, "Awa, habbo ɗo." O habbi ɗo. O aro wi, "Nelaaɗo, kaarijo ari ka damal, wo mo faala naatude. Min ni on maaki ta gooto naatuɗo, woodi ko jokkuɗon." O inni, "Yo mi ar mi inna ko kanko." Ɓe maaki, "Qul lahu lan uthira ahadan ala wirdi." Allahu akbar. Nahfad hada. Lan uthira ahadan ala madha? Ala wirdi. Ko mi woni janngude ɗo ko, mi naadata hay gooto, mi accita ɗum haa mi gayna. Yo habbo. O yowi Nelaaɗo, ɓe maaki, ɓe newnanta gooto haa ɓe gayna. O ya habbo. O yo jooɗi o habbi. Ɓe waawiri ɗum. Na? Sa udditi ɗo janngugol, a heɓi rubu, goɗɗo salmini, o naati, saggin ataya, on, walla ni ɗa deftere. Saggini ɗon. Ɗum ɗo ko ɓe janngoyte, ko mbuɗa ɗo jooni. Ɗon nde ñande a ñawlike ɗum ɗo. Janngo kadi si fewnoyke, a fuɗɗike tun goɗɗo noddi téléphone. E, woyo ngarnani ɗo. Aha, e, awa. Ɗon kadi ko nde janngoyte. Ko ni non jokkira. Si na ɗum ɓe wi si a aynay wirdu. Si ɗa janngude wirdu mal Qur'an, a ɗanninay téléphone on taw. Awwalu shay'in ko on roccinta. Na ya waɗu mo silencieux de hara ɗa renti ko huɓɓata ko. Ɗa renti inɗe ɗe. Ko yo ɗaano, hippa mo waalo ɗa. Waktu on ko joomi men joomi. Jannga haa gayna. Hay si goɗɗo maayi ɓaawo ɗon, sa huɓɓunay ɓe yettoma kaari feƴƴini, inna Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A, miɗo arde, kono timmi. Ka, si ɓe yeetinoma mo maayiɗo fewndo ɗon, sa yehi a yiltay. Min noddi on, min hendaaki on. Eey, ko non woniri, hara téléphone on no ɗaani. Awa, are o maayi goy, aha, miɗo harde, inchallah. Ɗo ara fof timmi. Koni en waawata non. Ɗi téléphone ji ɗi fewndo ɗo, hiɗi fewndani en. Ka endu fewndani ɗon boobo kecco. Allahu akbar. Anndaa so a faami misal. Ɗe weli tuttinde ɗi. Ni ɗi. Ni ɗi entugol en e ɗi no satti ɓuri entugol boobo. Naa ɗum. Boobo no ento wullaani. Jibinɓe ɓe. Na? Oo. Ka o enta o anndinay fof o enta. Ka. O wullay haa deƴƴira kara han. Si o majjiri mo alaa feere ɗo fewndo ko sooditira. Sa yii mo ay si, haray mo wawa yilmunge hoore. Ko téléphone on majji. Téléphone on no wujja. Ko téléphone on majji, mo yi o wonni. Numéro ji fof majji ko. Fewndo contact no kuɗi. Mi ronku heɓude téléphone ngo. Hara o landaaka ɗum few. O wulla woni ka o jalay o. Ɗi, ko anngal wowugol ɗi ɓuri welde fii. E ɗi accitugol. Kono ɓayri tun enen. Ko yani wo ko en naatu si ndaare. Si tawi yaltata ko heddoɗen ton, no satti. O nganndi kumi jonjo ko non waata. Ɗen nganndi kumi jonjo ka? Ɗen nganndi kumi jonjo? Ko ko ñaamata ko weli. O nganndi si ari, o nganndi kumi jonjo ko ulama'ul haywanat ɓe wi'i, kumi jonjo no jeyaa e njofoyaagal majji, ko janngita ko. Ngi arata haa ngi hayno ko ñaametee ko. Ngi jooɗo, ngi ñaama, ngi yilto. Si ngi ari haa ngi ndaari, ngi tawi ɗum ɗo koko ñaametee, koko weli, ngi aray haa ngi tummo, ngi yeƴƴito, ngi tawa ɓaawo woɗɗi, ngi tawa yeeso siwa, ngi fuɗɗo non ñaamude. Yeeso yeta hay sino yalta e ma no yiɗi, ngi fuɗɗo non ñaamude. Ngi ñaama haa reedu ndun tedda. Si ngi haari, ngi teddi, ngi fokkita non yahugol. Ngi tawa yahata, ngi inna maayen ɗo. Ko ni buy e men wayi. Ko yani wo en naatay tun. Si en naati haa nder, wiyen, "Ee, laa ɗo moƴƴaani." Awa yilto. Wata yilto. E waawi waynondirde ɗi ni. Ni mo wi waynindiray en e ɗi. E ɗaɓɓu toso kun nodda notoɗa akhi karim, hetta no janngira. Iyo. Subhanallah. Ayi e taalibaajo jooni wiya, la mari groupe aji 100 ɗi mi feƴƴinta. Ɗi mi wowlata e mum. Groupe aji, groupe créaaɓe. Ɗi mo naati o wowlay ɗi 100, o humpito ɗi 100 ko feƴƴata to ñande o ñande. Allahu akbar. Eyi, jooni, sa janngaali, a udditi haala, ko honno janngata? A janngaali, a udditi haala, ko honɗum wowlata toon? Ko ɗum so nanay sukaaɓe ɓen e ɗi réseau ji heɗiteeɓe. Ɓe wowlay haa tawa ganndal lanniino, jooni ko hoyre tun e mone won. Sabu o udditi ka wowlete, o naati ka wowlete, ganndal alaa. Jooni o wowlay woni waktu janngeteeɗo on. Imo wowlude yer ko mari kon ɗuuɗa, lannay jooni, si lanni ko wowletee kon, tawi no heddi, ko honɗum gaynirte, yarhamukallah? Ko honɗum gaynirte? Hoyre. Ko ɗum si tawi ɗi buy e men no faami ɗi ko ɗi neema. Kono ɗi hara e faama e moƴƴa. Ɗi hiɗi wayi ni, ni, hara ko misalun hayyun waqi. Ni, ni, ni. Hiɗi wayi e juuɗe me'en. Wa ñande Joomi men harminnoo beere, tawi kono julɓe ɓen waawataa accude few. O wi'i, "Wa yas'alunaka anil khamri wal maysir." Janngen on aaya. Joomi men dirni nafoore to. O dirni lorra to. O wi'i ko honɗum ɓuri mawnude, ko nafoore nden kaa ko lorra ka? Arten e ɗi. Nafoore alaa e ɗi. Lorra alaa e ɗi. Wowle honɗum ɓuri ɗuuɗude e julɓe ɓen? Lorra ka. Na? Lorra ka. Ɗe waawi accude ɗum? Wa yas'alunaka anil khamri wal maysir. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Hiɗen jaɓi ɗum. Ɗi telefonji ko ɗon place. Nafoore wonde ton nden, si ukkaama e lorra mum kan majjay few, a yiitata. Lorra mum kan e ɓiɓɓe julɓe ɓen, e sonnaaɓe julɓe ɓen, e julɓe jon galleeji ɗin, ɗum si ukkaama e nder nafoore mum nden, a yiitata nafoore nden few. Lorra ɗuuɗaani hara nun, ɗi alaa heɓude bakkaatu e juuɗe men. En alaa ɗi heɓirde bakkaatu. Lorra ɓuraali en jonne ka yeeben waɓutu en janngaa. Hara bakkaatu alaa men ɗum. Hara ko harmi alaa, ndaarugol ko harmi alaa, heɗagol musique alaa e majji, ndaarugol rewɓe ɓortiiɓe alaa, puynda fuy alaa, hara ko yaa wowlu tun, ɓayri ɗii ɗoo, hara ko noddugol téléphone tun, noddirgol ɗi téléphone, ko nafoore ngokkunni lorra ɗuuɗuka. Ɓay kamɓe ɓe wi'u, ɓayri enen en alaa hakkil, ɓe addanay en ka économise mbuuɗi ɗin, ɗi maayeten accen ɗoo ɗi. Yeeben waɓutu on, perden si yahen. Ɓe jonni en yiiɗen, e akhi jooni aduna on weeti. Connexion no woodi. Sa connectike lewru, a wowla yel ko faalɗaa on. A yi'ay neɗɗo julɗo, billahi, himo jooɗanoo wowlugol téléphone. Poche o fii ɗum. O watta crédit, 1000 francs, 500, o connecto, o wowla 2 heures de temps. Téléphone. 1h30, 1 heure de temps. Hara ko ɓuri fanɗude 30 minutes. Téléphone. Hara mo jooɗi mo wolde ɗum ɗon. Ko ɗum si jooni a yi'ay goɗɗo no saare, nodda fulawa ga, détailla lanndo kowle ɗen fof, hay hayre si irtinoke nokkere. Ko waɗi ɓuuɗi alaa sumude. Ko on woni sumude? Tan o. Tan? Tan o. Si tawno ko direct o noddi. Ko neene acce faamondiren. Wolano mi ko mi lanndi, ko mi noddiri on fii mo. Ko ɓurɗi lannay woni ɓe. Ay ɗo ko neene makko ka. So jaɓanaali ɓe yo pooɗo ɓuri haaju on. Ko on ɓo sarsata ɗi ñaame tun. Ko ɗo moƴƴuno e men. Ɗo, ɗo. Ka tawta waɗay 10 000 si wowla téléphone. 5 000 si wowla téléphone. Ko ɗon moƴƴuno e men. Haray non hetti ka waɗen on waktu ɗon. Kono jooni ɓe addi ka sunnen waktu on, maren mbuuɗi ɗin. Faamuɗen kadi en neeminike, moƴƴi walla labaama. Enen anndaa ko laba. En anndaa ko laba. Haray wattanen hakkil e ɗee ɗoo toɓɓe jowi ayniten ɗe. Sen yuɓɓoto tun janngen, sen janngi gollitiren, ko ɗii ɗoo jowi. Aranun ɗum ko al ikhlas. Ɗimmun ɗum ko al azm. Tammun ɗum ko addawamu, ganndal heɓike bi iznillah. Ko gollitintama ganndal ngal, ko ilmul haal. Kala ka fewndiɗaa, anndaa ko waɗɗi ma fewndo ɗon ko. Wa hifdul haal, daroɗaa, waɗaa ɗum ɗon, atto feƴƴude ɗon. Faamike ko ɗi jelu fof? Joyi. Ko ɗi ɗo yewtunoɗen ka. Allah subhanahu wa ta'ala hawrindi en ko yiɗo welaa ko. Amin. O newnana en gollitirgol. Amin. O arkisa en battane moƴƴo. Amin. O danda en battane bonɗo. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.